fulɓe mbaron kirejam fulɓe mbaron kirejam fulɓe aynaɓe remoɓe awoɓe fulɓe ɓe damgal ganar ferlo bundulore Mauritanie naɓe diaspora min koy mi salmini fulɓe ɓe min gari non fulɓe ɓe min gari non fulɓe ɓe wambaɓe joɗo kodotinde dare pire fulɓe ɓe pali cure gay mbare lacceje care fulɓe ɓe pulagu noddi min nooti Musa min gondi min mbati min pirtatadi cinkal pulagu ma min borno e demgal ngal min parnoro wallahi pulagu no weli pular no weli bamodi ko pullo nyande ngar mi tereji jimi bamodi pulam koy teddani kam sel jalal sel jalal leñol jalalam kiren ñamben nangen bir ngemben kala pure mamben daji tongten gande mbiten iten fenane ne lefo lamu pilen bakoli den bela jangon nañon to moli den hujaji njoben ngalu leydi woto pijiren bamodi sabo gartam koy men fulɓe ɓe ɗannima dañi nafi bonnani Lamin Umar Fatimata galomboɗeri pulo Lamin Umar gurgura daña jam walay gurnam kono fore Lamin kamojo ka joko endam ka ndanan ko benanado ɗum noon waɗani en kadi ne belammo émission holmo woni an taw ko tonggode temedere e capanɗe jeeɗiɗi e joyyi eɗen jaɓɓi nalanke pullo wiyeteɗo Abdou Camara Dialalo en kettimo kadi ɗo banggue gaaci ɗi o walla en jeeɓi omo ganduɗa ko Moussa Simbo juutiji tati juuɗe jeeri juuɗe waala juuɗe hakkude maayo kono wantude Djiby Diallo eɗen gandi diɗɗal Abdou Camara walla diɗɗe fulɓe eɗen jiyamo hen e kala saaha Abdou a puɗɗorima morceau mo ganduɗa ko baɗɗo fayida no fewi kono jaɓanten ko Abdou Camara mande holde fuɗɗi nalankaɓe eyyi bamodi mi salminima kadi mi salmini Pindi TV naaɓe foof télé fulɓe télé kadi baɗɗo fayida kadi télé leñol meɗa salmina fulɓe foof tuganma toro law boso damga guenar ferlo ha ɓundu guila Jolof ha diaspora o kala pullo woni min calminima mbiɗa arde sehlam ndeysan Moussa neɗɗo baɗɗo fayida Moussa Sy ceddo mbiɗa arde kadi Djiby Diallo jeeri on hay goto watta ɗum présenté mbiɗa arde sehlam kadi neɗɗam woni neɗɗo baɗɗo fayida kadi sehlnalonkoɓe foof on woni Dembis Diallo jeeri e Dembis ɓinguel Maymuna neɗɗo moƴƴo kadi neɗɗo jiɗɗomi no fewi eyyi neɗɗo jiɗɗomi no fewi boom Allah hayde garatmi tereji ko min makko garduno ɗon min mbaɗi lappi kewɗi nder Fouta eyyi ko mbiyatmi nalankagal kam Allah ƴettigo wela waɗi ɗo wela par ce que guilna jibinami mi tawani ɗum noon a wiyata mawni ko ɓurɗo wawde yimde walla mbiya miñi ko ɓurɗo wawde yimde mbiyata Abdou Camara tan yima ko Allah waɗi mi nalanke guila ne jibinami ha joni hay won jimɗi nenam wiyata kam ɗum ɗo an yimanno ɗum nde gonɗa cukalel wadde ɓooyi hen nden jiɗanmi nalankagal nden mi anda Youssou Ndour mi anda Baba Maal mi anda Abou Djiba alama jeewan miɗa mawna ha puɗɗimi yiide way par ce que fof ardat naturel sa ƴeewi hande sa ƴeewi Moussa Sy avant nde ƴetti guitare mum nden anda guitare so way goto ƴetti ɗum tan omo yaaha noon au fur et à mesure omo andidira yimɓe omo andidira yimɓe ha mawde yimɓe
mais ne natal men nalankagal nden manda ko woni nalankagal ni Allah welni dande waɗi mi nalanke hokkimi hakkille kadi waddi mi yimɓe duusoɓe Abdou Camara. holde joɗɗa tan mbaɗɗa inspiration joɗɗa cewtuɗa dande ma miijiɗa an wonko poɗɗa wawde wadde ha dañɗa jokkodir komi yeeɗuɗen mbawi wiide komi pakkoloñilen ɗum holno fuɗɗori? Eyyi min aɗa min jibinami ko Ngor ɗo pijmi gueji o Dakar jibinami ko Ngor o kam ɗo par ce que baba liggotono ko ASECNA. Jibinami ko Ngor pijmi gueji wayi mawnumi Keur Massar ko Mboy town mais iwdam ko Mbacké Bawol diwan Mbacké. Kala momi jiiɗa jeeya ko ɗon eyyi par ce que babam jibina ko to Jolfo mbiyata ko Darou Marnane te bam ko 1935 wadde ɓennin ɓooyi ɗon. Eyyi kadi nde gummimi jimmi nalankagal Allah waddimi e yimɓe wadɓe fayida kadi dariɓe kadi avant meɗen naata e fulɓe ɓe nden ko no mbiruɗa ni ko famille Doudou Ndiaye Rose en mbeɗa yaade e Jolfuɓe 2003 mbeɗa yaade jawle Italie mais pakol leñol fottimi carrément e pulago ngu par ce que nden wonno mbeɗa felɓo tan mbeɗa yaaha e yimɓe mais nde puɗɗimi tinde mi naati e groupe mawɗo ko famille Doudou Ndiaye Rose e Djibril Ndiaye Rose ɓen on groupe gonnomi taw mi naati e groupe mo gandanɗa ni répertion ji ngoodi foof no woodi nden ko groupe bale wonno saburuji gonno e jembeji a faami e dudumbaji sawrubaji komin yimanno e mbaɗmi ɗon formation baɗɗo fayde kadi nden mbeɗa yimma pular mais pular o yaran noon wolof ɓurno wawde yimde mais kadi nden jamannomi ko wolof mais kamɓe hay somi yimi wolof ɓe mbiya kam boole ci pular te ɓe nanta ko kalami pular. Nden jaadumemo Italie laabi ɗiɗi jaadumemo Australie Nouvelle Calédonie 2002 gandirmi pakol leñol 2002 min gandumi pako kadi min mbaɗi album on album kadi mbiyatmi carrément nanni men nder fulɓe min mbaɗi lappi Mauritanie ha Foutaji foof avant dañal na ara nden min jamoto annaɓe kalis en e annaɓe kalis en Guelobo en Surga Yillo en Guelobo ari ɗum woni premier album on yalti ko 2003 on album noon on album no jeeya ko taki fulɓe kadi jiɗi rap mawɓe ne keɗo rap kadi sukaɓe ne keɗo rap kadi rap kadi sari nder reedu Fouta. kono Abdou en garat min ji Abdou yeehi ha ɓooyi hakkude mum e Pako so tawi ko dewgal wonno wiyeteno ko ngal nawni dal ngal iwi ala hakkude Pako wawa iwde par ce que neɗɗo sa wonde makko 20 ans wawa iwde par ce que Pako leñol wonko ligguey e carriére Abdou Camara ko heewi par ce que taw Pako leñol Abdou Camara jambar groupe o ko Pako leñol wonno par ce que kanko wonno cuusɗo e kanko wonno foof kanko wonno kaɓateneɗo kanko waɗi foof par ce que kanko adi nawde Mauritanie e nawi Mauritanie kadi gartumi o ɓennoyi Fouta o liggi Fouta o fottimi kadi Foutankoɓe par ce que nden départ nde garmi Fouta hay émission ngaji mi haalata Pako tan haalatno eyyi no way taw so welama ni Pako woni Sonko min woni Diomaye quoi Sonko e Diomaye Abdou woni Pako woni Abdou eyyi kono ɗum noon joni wadde en gadat morceau men goɗɗo ɗum noon hol morceau mo ndewnoten hen caggal morceau Ceewele eyyi ɗum noon en keɓlanoto morceau men eyyi kadi sa yi gultirmi morceau mbiɗa o joni Ceewele eyyi par ce que hande sa ƴeewi mbaɗono Baba Maal e Abou Djouba hande min Abou ko sehlam on Abou Djouba ko neɗɗo tedduɗo kadi neɗɗo kadi jiɗɗo nouvelle génération garowo e kadi Abou Djouba no wirni tan kanko ko artiste ko naɗan kadi on wawi ko waɗata ko eyyi kadi kala ko yimi kadi o yimɗum tan yimɓe ne mbawi ƴettude hen ɗum woni ƴettuɗa morceau Ceewele wonno Harouna Abdoulaye Saydal ko morceau weli tan Baba Maal kadi ko noon ayi ƴetti morceau mo ganduɗa kadi ƴettimi Baba Maal par ce que mi ƴettat morceau Baba Maal mi yimo morceau mo ƴettuɗa e Baba Maal no wiyete mi yimi hen Oumar ni on wadde jogorɗen yaade joni kono Abou Djouba en calmini Kodde Hawa Samba Doɓale Pindel o settima e ma ko tawaɗen ka nehiɗo ka newiɗo ɗum kadi Baba Gaysiri Bocar setti ka newiɗo ka nehiɗo voix ma kadi a watta hen triché ɗum noon wadde en jabanat morceau ummima tawde ko noon o wi eyyi on jeeyi ɗum ko sehil ma sehil Moussa sehil Daouda on woni lamol Lamine Oumar Fatimata Gallo Mboɗeri kadi sehil o Amadou Fatima Lado walla Abou Tokset Abou Tokset en calmini Abou Amadou Fatima Lado ko sehil makko ko
ko fof makko par ce que Aboubacar Sène no jeeya adiɓe yimɓe mo Aboubacar Sène mbiyatmi kanko woni PDG o par ce que minen fof kadi min guittata Abou to liggi ko hen min guittaten Abou woni fof eyi lamin kadi ko neɗɗo jiɗɗo nalankoɓe jiɗɗo nalankagal kadi wawno wonde Australie fami mais gona Australie jiiɗa kolli jiiɗa guitare uji jiiɗa ñañoji o yejjitani iwdi mum yejjitani asli mum kadi ko soko yo Allah waɗan ɗum jaam Allah waɗan ɗum sutura kadi minen kala jiɗɗo komin goni ko emin jiɗma par ce que ɗum ɗo min jogui ɗum min gandi kadi komin mintoreɓe leñol tigi rigi ɗum noon Abdou a wona ha sidi en jetti Abou Amadou Faty Malaɗo mo ari fundugo nayyi e gooleji toon koye département Podor commune Ndiayel Pendaw ko ɗon Abou Amadou Faty Malaɗo jeeya gadiɗo wiide Lamine yiiɗa yewede Lamine suusa yewede ɓoroɗo e banggue cannoraji kono kadi ma naw ɗum haata paati gara nawa ɗum toon kadi ɗo daara Abaydallah Fala Moutar en jeehi e morceau ummima Moussa Sy Lamine Oumar ummima Lamine Oumar ummima Lamine Oumar Fatimata kala moɗere pulam ndeke Lamine ummima Lamine Oumar ndeke Lamine ummima Lamine Oumar korkombo pate galo njaden futa toro belel di Lamine Oumar Fatimata Gallo Moɗere bonnani pulago puluru to baba jannorajo to nene kumba ɗow koye jabama Lamine wurgura dañajam gurnama ko nafoore kolle ñañoji ha nder Australie ko Lamine Oumar Fatimata Gallo Moɗere Bingel Oumar Bingel Kumba mi man ma Aliou Dembourou lella ko kawma Lamine Oumar aya no rufo tal kuruno majja kono ko sawme ndu nene rufata majjata badan ndeke Lamine ummima Lamine Oumar wurgura daña jam pulam koye firtatade nafata e nafa ñaguero ko ñanto fadɗa pulla boɗeje Lamine yima jaɓɓoma bismama teddinma jiya Lamine bismama jaɓɓoma teddinma Lamine dogani hoɗɓe riwani ñalloɓe pulam Lamine bamodi mbeɗa yiman ma selma Lamine Oumar Fatimata Gallo Moɗere pula cannorajo wuro ko ndanan jibi Aysal Sané ya Lamine Oumar selba bamodi sel Moussa sel Dawda Diallo jere pulam sel Abdou Camara Jalalo sel Dawda Dia ceddo beñu ganna sa Mariam Olo Baro Dawda Dia no mantuma Lamine ɗum noon sadayana waragan Lamine sadayana waragan soko teddindasa bamodi wina waram soko teddindasa
Musa Siwi Nawaram Lamin Abdou Kamara Jalalawi Nawaram Lamin Pulam Bonani Australie Lamin Kopula Kondanan Kojum Dalilu Lamin Sinno ko wuli bubata ko sambirata ke fawe ka gufendo Sinno ko wuli bubata buyere jabeta ke fuda gawri wada samere Nike Lamin sadaya nawaram sokote dinda salamin vraiment ummima ɓe rewɓe Fouta ɗe jimateno tawa ko Dono Gaysiri Bocara Hammoudi gorko mo duwoyre wuuro Ndiak Boubou e Lundi wiyeteɗo ɗo wawdi ɓuuri yiɗande lawɓe koye coori cengli wona fuyre ko yakari ko noon koddo nene Alpha Ali Diaro wino yo gueno moƴƴi makko woni Tidiani An Elhaj Baba Mal en beltanimamo onon arde génération kesso arde e rewde e dini makko nde ƴettuɗa oɗo morceau mbaɗɗa ɗum beela a jokkodiri hen Elhaj Baba Mal eyyi aɗa andi neɗɗo si ittima Sénégal Moussa nawma zénith kadi mbaɗa surano o tawma ɗon ha programme o gasa mbaɗa CSS laaɓi ɗiɗi o jewɗa ha programme gasa kala ko waɗata o nodduma on banggue nalankagal wona neɗɗo biyeteɗo mbiɗa ƴefti walla ɗum fewno ha feewa kollama so manki wima manki so weeli wima no weeli so welani wima watta wona ko ɗum par ce que omon ɗiton ɗum waɗi min jimat min ɗum surprise par ce que neɗɗo sa waɗan ɗum surprise o wawata andu ko mbatta ko mais sa waɗi ha parɗa tottuɗamo nden andata carrément to niveau ma tolni ɗum waɗi heewi mosuji mbaɗi mi waɗat tan après min ƴeewa ñoddidemo o waɗa apprécié kadi omo jogui ko heewi ko haalnata Abdou Camara par ce que nalankagal a wawa waɗ ɗum ala needi kadi bammal yiɗi tan a nalankagal kon needi par ce que needi woni foof eyyi ɗum woni base nalanke wona dande wona wawde musique wona haydara sa ardini needi kala ɗo jiɗɗa yettade nalankagal ma ƴettu ɗum ɗum woni ko ɓuuri yidde ɗum kadi woni ko tottini o wi kam Abdou mbimina o wi kam avenir ma tam ɗum e jungo ma par ce que kanko wonno ko lasɗen wonto rewi ñande felliti wadde nalankagal o ƴettu avenir ma o tam ɗum jungo makko ɗum waɗi saɗa ñamba bamal waɗi ñemdu ɗum tan e ko jimowo bamal a ñemba ɗum e gueɗe kewɗe ñemba ɗum omo nehi ñemba ɗum omo wawi yimde omo andi musique ñemba ɗum kadi omo jogui galle ñemba ɗum kadi foof moƴƴere wonde makko sa itti ɗum tan ma won ko gonɗa ɗum waɗi Baba Mal gila Abou Djiba en e woɗɓe koɓe référence uji koɓe yimɓe ɓe ganduɗa mbiɗa watte mabɓe hakkille no fewi par ce que wawa saɗanaɗo suudu kam koye damal ndewata mais sa rewa volontaire sa renaki ma ittuma ɗum kamɓe goni dame ɗen iddi noon ko mbiyatmi oɗon foti woppu on ko yimɓe haalde seeɗa par ce que min mi yiiɗa chaque jour tan ko onon sukaɓe arɓe ɓe minen mi natti wonde sukaɓe eyyi mi natti wonde Moussa mi natti wonde sukaɓe par ce que nalankagal sa ƴeewi jolfuɓe ƴettat hannde waɓede Sidy Diop hannde ɓe keeɓa contrat ji ganduɗa Youssou Ndour heɓatani saaha neɗɗo mbiya jeune talent ala te kadi no jolfuɓe nanguiri jeune talent enen nanguiran ɗum jeune talent jeune musicien mi jaɓi ɗum mais neɗɗo ɗo jogo 60 ans taw ala talent jiya tokoso dañɗo 20 ans taw talent mo jogui o dañɗo 60 ans ala wona Moussa mais enen sa wattani dañde leeɓi daneji tan wona babiraɗo tan a faami chaque jour tan ko boy gonata taw on ɗum est ce que wona kamɓe ɓe jaggata ko wonde joguiɗen mawɓe hannde Europe comme Baba Malen son gonde mabɓe ɓe emi kiiso mon onon goni less mabɓe ɓe mbawata wiide kon sukaɓe aɗa andi joni Moussa hannde 1h30 ala nalaki ɗum koriɗo gerde 1h30 spectacle sa ƴetti 1h30 a totti ndey komadi renoɓe sa totti Demba Guissé en won sa totti Kane Diallo en walla sa totti naalokoɓe wonɓe ɗo guila Mauritanie ha Sénégal kala naalake mo tottuɗa 1h30 ma gérane ɗum Moussa on mais hannde wonto programme tolnoto rek so mawɗo o tottako ɗum soko armoɗo premier partie pourquoi soko o totte soko mawɗo ara gère jooɗo yeeɓa cukalel ngel wona manda fami Moussa ko jimmi haalde ko pour yoɓe won programme uji yoɓe kalfin sukaɓeɓe
ɓe wiyeteɓe sukaɓe te koɓe nayeɓe yoɓe essaye ɗumen ɓe ƴeewa wasta waɗa ɗumen ɓe gérant ɗumen programme uji maɓɓe mi faami e fannu mo kalta o sukaɓe o eyyi ene woodi fannu mo kalda e fannu men momin jofoto wonde e mawɓe souvent eɓe mbawi tottede hunde tawa wiyeteɓe to ko sukaɓe ene ƴewre sukaɓe wadde potani ɗum wawde jogade enen e waɗi contexte mbo ɗum nen ten ko baba en goni mawɓe kamɓe gardi onon ndewe mabɓe min sumari programme Abou Djouba o jooɗoɗo wi Abdou Camara yima o jooɗo mi yima 2 morceaux o fuɗɗo wadde programme makko min mbaɗi ɗum programme uji kewɗi no waɗa hay somo waɗa balance o wiyat Abdou Camara ya waɗ balance nde jaaɗen Ranerou komin waɗi balance janden nde jouwata Kër Simbiri o jooɗi wi kam yim 2 morceaux Cissés o aussi Cissés o wiyat kam yim mi ɗumen Bamal kadi ñande nawi kam Zénith o wi kam o watta première partie koye dow senam jouwata mi yimdema morceau yimɓe jiima a faami wona e naalonkoɓe yoɓe gandu carrément comme ko Baba Mal Abou Djouba en ɓe jaɓani wiyeteɓe sukaɓeɓe kamɓe yoɓe cuus totta sukaɓe programme uji mawɓe wona ɗon kalanmi quoi yoɓe suus par ce que sukaɓeɓe kala mo tottuɗa 1h30 ma géran ɗum te kadi aɗa wawi tottu programme totta hande Moussa Sy Abdou Camara programme goto ƴetta nalanke togos o mbiya on nalanke so ari o waɗa première partie tawa ko natata ko foof nalanke togos adda ɗumen ɗon on ɗa faami to kalmi to jinmi yoɓe kadi ceerno ɗum wona tan e nalankagal de haɗi e ceerno ni Allah rokka ɗum gandal ɓe mbiya o yettaki ɗo bam makko faami taw noye taw talamo jogui bam makko voilà bam makko ɓurnoɗo on kadi eɓe jiiɗi tan fulɓe ɓe jiiɗi tan wiide sukaɓe hay sirage waɗoɓe sirage ɓe boy sirage sukaɓe waɗoɓe sirage ɓe faami taw nen won sirage taw ay sukaɓe waɗoɓe nangam sukaɓe waɗoɓe nangam il faut ɗum kadi ne jeeya ko nangui leñol ngol teppi men dal eyyi ko teppi men par ce que il faut ganda joni Abdou jolfo mbiyat Diane Bou Ndaw mo gën a bon mo gën a garaaw mo gën a garaaw enen nan mbiɗe Diane Bou mag mo gën a garaaw ko ngorodi mawɗi ɓuuri Abdou vraiment weltanama jabaten ko onon yimoɓeɓe beela oɗon jokkodiri ngal jokkodiral min naalon ko fof ko sehlabam par ce que min komi comédien beela wona ka jooɗirte tan aɗa haala non aɗan min Moussa min mbaddi Mauritanie par ce que min wonto Allah rewni min par ce que min sa ƴeewi hande mi waɗi 700 villages nder Fouta est ce que mbiyata Abdou joni nani yahay plateau ji ɗi non non ɓe ɓuuri wona joni ay ko mbiyatan wona joni jaami plateau ji ay mbiyata joni nana yaha plateau ji gacce joni Abdou ay joni mbi Abdou joni star kay tan ƴettete min de min jomi natti wonde star ay min pagollegal nde min gon 2005 2010 oɗon gandi ko nden min goni star uji par ce que min mbimi naalon ko fof ko sehlabam par ce que min jinni ko jinmi ko kala jiɗɗo mbiɗa yinma a faami gila rapport uji ɗi hande kala rapport mo jiiɗa ko sehlam mbiyat kaɗa heewi par ce que mi waɗi non rap min goto waɗɗo e musique rap min goto mi waɗɗo 20 morceaux featuring mbaɗmi 40 morceaux e pakol leñol sa renndini 20 morceaux featuring e 40 morceaux e pakol min nafuɗi morceau ji mbaɗmi rap min goto woni ɗo jimowo baɗɗo ma won 90 son e ndir rap wadde wonko mbaɗmi e lam won faami kadi nde gartumi kadi e mballa ndi naalonkoɓe fof par ce que il faut mi ara mi kadi mi heeɗo ɗumen mi waɗa ɗumen sehla pour wawde yettade machallah ka mesi ka mesi e wonto ndewmi par ce que Moussa o min na won ɗum tourné ji men pakko leñol allez-y joni jaɓanten tan ko morceau goɗɗo morceau goɗɗo par ce que ene weeli Abdou sen deeñi ko yewtere nde ne weeli kono kadi ko musique o eɗen jiiɗo waɗɗum vraiment machallah eyyi kadi mbeɗa salmina sehlabam kadi somi limi tan ma won heddiɓe ko mbiyatmi ko min fof en koɓe sehlabam mais yoɓe mbattu hakkille witeɓe naalonkoɓe tokosɓe ɓe ƴeew ɗumen tottude programme uji mawɗi ɓe mbawi gére ɗum min ko jiimi ko ɗo heɓe mbawi ɗum gérde eɓe jogui public mabɓe eɓe jogui génération mabɓe par ce que programme waɗat taw mawɗo jowata yimɓe nodde ka garowo wadde mi hayti a faami walla mbaɗa noon Demba Guissé walla mbaɗa noon goɗɗo faami yoɓe toppido naalonkoɓe wiyata noon Bamal haɗi ɗum walla Abou Dia par ce que ɓene mbaɗa koɓe mbawi mais leñol ngol yoɓe ƴettu naalonkoɓe wiyeteɓe tokosɓe ɓe totta ɗumen programme uji mawɓe mais mbaɗa invité naalonkoɓe mawɓe ɓe gaara a faami eyyi mbiɗa salmina Amadou Ali Malal Sow gorko mo mairie miñiraguel Mamadou Moussa Sow onne kadi ko neɗɗo jiɗɗo nalankagal kadi omo walla naalonkoɓe par ce que omo waɗa produire sukaɓe omo waɗa vidéo ji kadi omo walla naalonkoɓe dal e on woni joom bis bolo industrie et service mi salmini ɗum no fewi ɗum noon c'est parti Moussa bismilla Djiby Diallo vraiment ko
ko noon tigi rigi on calmini Dieng Oumar Mija toon to dowlaji dentuɗi Amérique galtankoɗo kadi nomo ganduɗa ko Abdou Camara e Moussa Sy e Diallo vraiment Dieng Oumar Mija min calmini taalibe Cheikh Amadou Cheikh Tidiane toon to dowlaji dentuɗi Amérique e Doro Ndongo en calminiɓe no fewi bamodi hande mi yimanma Moussa Sy hande mi yimanma Djibi Diallo Jere hande mi yimanma Dembis Diallo Jere hande mi yimanma Dembis Maymuna so tawi ko dine jambaragal mbimi pulaku harona jaweɗu bosayaɓe bando Daoud Djibine miɗima dawda ja dawda miñum harona Seydi Dia sodi hectare aji totti fulɓe windeme son dañi ballodire on Harona Gala Jalalo yotto jiya ɓuri namnadana way ñiwa namdetake sino fayi Lamine Oumar Fatimata Galongoɗere towi towni kam dañi nafi kam ñanti kam Lamine wallahi kandanan dañmo asani Lamine hande mi yimanma Lamine hande mi yimanma Lamine Oumar ca ey tawa nafa tawe nafa bamodi jibel nay gari sigluti bintani pulam kiren ñemben jendir ndemben ballen sukaɓeɓe e sukaɓe nalankoɓe ɓe merci beaucoup vraiment hande mi yimanma waɗi fayida no fewi Kayra waɗi woni waɗi fayida vraiment hawri e hojomaji men ma rokkoɓe rokkuɓen eɗen jawta en mbawata ni haalde hen haala jutko en mbaɗat roɓinde jawɗo tan mi calmin toon uddiren morceau o gasa ko gasi ha laaɓi presque mbawa addude namde goɗɗe saabu ko mbatton kono weeli so wonɓe te beltanirta beltinaɓe mbaɗen morceau fe gasa ko wona ko ɗum kadi en jettat Mariam Sy Gouña ko selam on ko fanso Abdou Camara Sy yantude Moussa Guissé Mariam Sy mi salminima baɗɗo fayida kamɓe addunoɓe en paaɗe Djibi Dieng en kadi aussi mbaɗen ndi e jobba en ɗiɗi fof koɓe daña paaɗe yantude général Ba toon to caserne Samba Diéry Diallo e caporal chef Abdoul Ba e Dieng Oumar Mija Doro Ndongo en Seyla Basirou Dia ko jeeyowo dammiri ɗo e daral Tingueji ɗiɗi fof ko noon Djibi en jobba en kamɓe daña layyaji mabɓe Adama War Kalidou Ba Oumar Alhaji en calminiɓe no fewi calmi noon uddon gasi haalaji tonggode temedere capanɗe jeeɗiɗi e joyyi ko ɗo wayno tawa ko Abdou Camara Dialalo yantude Moussa Sy mo juudiji tati juuɗe jeeri juuɗe hakkude maayo e juuɗe waala yantude Diallo Jeeri Diallo Boulel Sadeji vraiment ko neɗɗo mo beltantoɗen yantude Dembo Diallo Jeeri Dembo Maymuna vraiment ko waɗoɓe accompagné ɗiɗɗal Abdou Camara Dialalo Abdou ko mbatta ko aɗa wawi ɗum kadi no weeli yo Allah dandu e firguitoɓe yo Allah rokkuma dañde añɓe kono woto dañ sagoji mabɓe aɗa neewi aɗa neehi minen wiidema aɗa neehi ko inam ɗeesi mawnude an sabu ko ɗum sukaɓe donc yo jokku golle watta ko no feewi ɗum noon e joni mbiyatmi carrément mbeɗa salmina sehlam sehel Moussa Sy woni kaw Iyane Thiam neɗɗo jiɗɗo nalankagal gorko mbo juuɗe tanum Thimou Thiam gorko mbo kadi dungel wuro doole Iyane ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo tedduɗo kadi neɗɗo ballowo nalankoɓe par ce que émission ngaji kewɗi sottini ɗum neldat jomum transport wi ɗum wat pasuji ma jaaha
wonne kadi yimɓe ne poti wattuma hakkille kadi ko kalmi ko miɗo ɓandi ma en gadduɗo iyana arat ɗo sallah jaaɓi Moussa haalani kam haala ma Abdou Camara haali wadde iyan bienvenue eyyi joni noon mbiɗa salmina dendagal fulɓe foof kadi kala ko haala ɗo so tawi wonko ngakki hen kadi neɗɗo timmani quoi eyyi heddi noon min kam min haalat tan no jiirumi ni kadi kala ko kalmi kadi ko yo leñol yaaru yeeso yo nalankagal yaaru yeeso yo pulago yaaru yeeso kadi Allah jogui foof e kadi il faut jinni ko carrément yo par ce que nalankagal wonko nafata leñol eyyi annene a salminama juurama ka neɗɗo moƴƴo ka sehil yontaɓe kadi ka neɗɗo baɗɗo fayida aɗa neehi aɗa teddi e ka meslal par ce que heewi to probléme aji gonata tan jiyanmi an waɗat arrangé ko heewi e wonko jiimi hen e kala to coow heewi ko an waɗat harmonie o pewna ha feewa eyyi kadi ka neɗɗo jalkiniɗo a wona neɗɗo bolle puyɗe yo Allah newnane foof ko ƴettuɗa Allah waɗanma sutura mi salmini foof en jeehi Lamine Oumar Fatimata Gallo Boderi min calminima min beltima minen foof leñol ngol weltanima Moutar Coumba Samba Ndondi Baydi Ali tanum Ali sammudi ndeni noon baɗum Koddo Demba Lella Samba Yang mo tongude nguyoji Koddo Demba Lella Samba Yang Samba Yang mo tongude nguyoji tongude ngoyori tan coyri jumtogin e mbana jumtogin Samba jumtogin Demba jumtogin bismillah kamɓe Moussa en jeehi ndeysan Lamine Oumar Fatimata Gallo Boderi pulam koy bonani Australie Lamine Oumar baba koy duyma nene duyma ndeysan wurguranda ñaƴam bamodi yettima Musasi dawda jada mantuma Lamine ko pulo ko danan ko balo ko selnalankoɓe Lamine guranda ñaƴam aya no rufatal kurna maja kono kosam enu nene rufata majata badan sakima almuɓe wali miskineɓe Lamine yo pulam ka moƴƴo Lamine firtatadi ballo babata min koy meɗa mantuma min Lamine meɗa jarma ka moƴƴo ka danan ka suko wurgura daña jam ka boba jam jom dalilu Musasi na mantuma leñol ngol fof na manta Lamine Oumar Fatimata Gallo Boderi mantu ko sare mama ma belel kelle ngirloje ko moƴƴo ko danan ko pullo ko bobo jam Australie naɓe koye dañi danan Lamine Oumar Fatimata Gallo Boderi en miijima makki haaji makka Amadou Sadou Sall gorko mo teski bano e haajorde maayo so dugo hoɗama so guitarama en mbawa wasmidade ɗum ɗo mbaynotoɗen ha saaha goɗɗo Abdou Camara Dialalo Lamine Oumar Fatimata Gallo Boderi kalifa ma Allah nalankoɓe fulɓe kalifa ma Allah jayniyankoɓe fulɓe ko mbawɗa aɗa waɗa ko Djiby Dieng hetnotoɗo caggal to ina wonde jobbo Rougui Baba Yel nene Rougui Sall ko nene mum fulɓe fof de Demba Diallo ɗum noon ko ɗo mboynoɗen ha saaha goɗɗo Allah jarama on jarama
jokkon e yebbitere men.